هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين، وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. Jamila wa tabaraka wa ta'ala uvi apa yabunguna ko apa tabunguna yeli ka onda kitanna ngaira dinillahi tana dina Allah. Jomu tafsir uvi yabunguna do jangib te watu biliyai ay al mutawalluna onon firli tobe wa ta'ifu awiyai yabnguna a jangire tabnguna fu apa yabnguna yeli ka ɓe ɗaɓɓitanna gayra dinillahi tana dina Allah. Walahu jomirawo wi man aslama on ɗowtiɗo in aada o ɗowti ko man fi samawati ɓe gonɗe ha asamanji wal arbi e wonɗe ha leddi aslama lahu ɗowtani Allah. Jomu tafsiru wi in aada lahu ɗowtani Allah ɗowtani mo walaw ɗowtare man ɗaw an ɗowtare nde sago bila iba'i ko nuti saluki ko ma bo wa karhan woɓɓe bo ɗowtiri dow doole bil sayfi be kafahi seede ɓe yi kafahi. Jomu tafsiru wi wal mu'ayanati e yiiki mayumi jiwu ko oñata ileyhi faago e noɗɗinki wato modiɓɓe wi ko woni sababu jippanke kaaɗo aya ni wato ka bunul ashrafi be himɓe maako be nasraninko en ɓe jokkiri ka bunul ashrafi be ɓe tokkata mo pat ɓe wi kamɓe ɗo kamɓe woni ɗo dina annabi ibrahima. Nasrani ko en wi aa minon tokki dina annabi ibrahima ɓe jokkiri nde jokkirgol saati moyta anta ɓe jokkirgol maɓɓe ɓe wi ay seeto ɓe yehi ha annabijo sallallahu alayhi wa sallama. Nde ɓe yehi ha annabijo, annabijo wi an kabunul ashrafi be himɓe ma on pat moɗon on barrake dege ɗo dina annabi ibrahima, mana on tokkay annabi ibrahima. Onon nasrani ko en onon mawn wala nder tokkiɓe annabi ibrahima
sembe bi ay minon ka walana kuzu bi kabaika min huwa taki tamada min yarday dinamada to se ay do ka jippi do on sababu jippa gi ayaka do se Allah wi afa ya afa ghayra dinillahi yabguna afa yabguna yalika be dabbitan ghayra dinillahi tana din Allah den wala hu aslama man fi samawati wal ardi to be sali ko awi do ni be doyni dacci din Allah ngam man jota gam se be tokka sheidanu jitan do on modi be wi woni sababu jippa ki kado aya den aya do kado ka jippo on asbabu nuzuli maka den ha madina bo ka jippi wobbe bana modi be wobbe fere tafsiro be wi aslama lahu man fi samawati daw an do hotana man fi samawati wobbe ha samakam be dotani Allah do daw an do tare wala seto mi wadini wala seto mi yini wala seto awadani am kaza kambe kambe nani be dowti tan to ka wobbe ha asama be yoga wobbe ha leddi wa karhan do bo hotana wal ardi wobbe ha leddi wobbe mabbe dowti amma dowtare na nde dowtare nde dole be dowtiri sele wobbe fere holla ma ka fahi wobbe fere soppama jungel wala dogiye silmi wobbe bodde dama wobbe bo sende Allah wadi malaiken dofi o sere le jimbiti do mabbe nde yibbay do mabbe be tabitini be halkan nde be dowti wobbe bo sende Allah yoli yoga mabbe ha ndiyam nde be dowti wobbe bo sele yotti ha fagen daga man be yotti ha kon man be yishiri jumbe nden be dowti to be do kam na be dowti do tare nda sago man dole on wadi be dowti man kanji wadi wobbe mabbe irto de fu bawto be wurti islam man de annabi do engidi be wi kambe kanane ma dole dole be nasiri dina man mo dole be bo hande wala duniyaru ngam ban be wurti dina islam man يوم تفسيره بالسيف ومعاينة ما يلجئ إليه هو كافي هو كونيا تغطو فابو يلقين كما تقول روك الدولة يوم راوي ويرجعون إليه هو ترجعون ونلورن ويرجعون بلورن إليه فابو الله وتدوتي بهون بها أسمان جمان بيبه دوتاكي پات بلورن تيبه فابو الله الله ورجوها بيه be kude mabbe to hado moni be wodi kalta chaato ka woni ha ayado to alari jomirawi wa ilayhi yurja'una ko wa ilayhi turja'una on do lorne faago e mako on dooti be do tare ko wala ko ni on nuddi man be dooti be do dole man be pat mabbe be lorne te be faago e Allah ton kadi be ata be laqmina komoy kidde onastam janna ngam wala mo nastam janna hatta idha nuqu wa huzibu seto be laqmina ma be yemba ma itti yori pat takkini den onastam janna wala ko ngam man wato modi be wi wa hajibi ha kala mardo hakkilo fufa be wi kala mo mari hakkilo pat wajibi do mako o dowtana Allah o daya bo ko watta mo o lota Allah o dowtana Allah o daya kala ko watta mo o lota Allah pak o daya dum amma mardo hakkilo ba mo wala hakkilo taskitata ko di do man tunde kalta shatu ka do ha ayaro be wi se mo andi bo heftata kalta man to ngam man do dow kala andudo man pak o dowtana Allah o daya ko watta o lota Allah man ngam to wadi banni o hisi mana o suglana rewugo Allah o suglana ko waddimo ha duniyaru man o suglana rewugo Allah o daya jewti mere o nyalla yofugo halaji o nyalla rufugo fululuji mako ha daga fajira o do suumi be suumay fotanan mo kal to joda lesle kilo o yewta ko fotani mo to nange hewti mo tan egga o hota haleski kiyato kanyum on sublimo konde kanyum sublimo ahira to mana o kam ore ingun nam ma ko do fewre mel ha tafsiru jomu ruhul maani o wi ruhul bayani o wi wato wodi biete do ibrahim ibn al-atham
tafsiru aya do waddi isaman tunde en wiido do mato hakkilon do tanta Allah o daya ko watta o rek wato o yedda Allah man do waddi isa ibrahimu o wi wodi walojo goddo fere biyete do ibrahimun non atham ibrahimun non atham do be dabbitimo o jeyado Allah kulli do dabbo masih seso birabe mako dabbitimo o warale o nastade julude do useni o waada be ila lahu fajlis lana hatta nasma'a shay'an minka wan joddu be ali min nana iggo e bolle Allah ko bolle annabi do iggo e maana se o wiyata be lalle non non ko dabbiti am wara mi nanna on bolle Allah ko bolle annabi sallallahu alaihi wasallam o wi wodi kujeji fere guda nayi do subliyam le bata ko wara be joda mi nanna on ko on mari haje do se to mi hebi mi ferwi daga to kuje nayi do to mi ferwi iggo e maaje to mi dabbita non on woni fu mi nanna on bolle Allah be bolle annabi sallallahu alaihi wasallam se be wiyata mo ya aba ishaqa mahiya wodi awi sublima guda nayi do padema to a yetti amin dini min marata haade jode mama min heli to ray be maaji kanji ma di yana min mahiya so wiyata be aran maaji kam awwaluha aran maaji ko subliyam hatta yam yewtu du ko be modon o wiyata zakartu mi siptori ina akadallahu wakati Allah jabi al misaqa al kawal ala adama do nabi adam Allah jabi al kawal do mako alladhi ma haula ila al janna wala ubali wa haula ila an nari wala ubali o wi al kawal man kangal o siptori fa ngal sublimo o heftai ha o woni seto o hefti ha o woni taw den o wara o jodda be mabbe Allah wi annabi Adam zurriya ma be do be nastan mi ho ande mi nada be der aljanna wala ubali mi falata ko imanuji mabbe fotan a baba be bingel fotan ha imanuna a Allah ka wi to baba nuddini mi bingel ka ko imanu wuri yo tayje baba Allah hautan baba be bingel pat ha aljanna ngam nema aljanna timmida imanuji mabbe fotan imanuji mabbe fotata ko Allah wi wala ubali be kami artimi yiti tan mi nada be aljanna wa haula ila nari wala ubali be do bomi ho ande minada be der hite wala ubali mi falai ibrahimun al athami fala adri min ayil fariqain kuntu mi anda ha mi woni ko jamare onoga ko andi am woni man o wi o anda ha woni tunde Allah wi be do nasan al janna wala ko yalimo be bona san yi wala ko yalimo o wi o do linya o heftai ha to o woni o do nena so be al janna na ko o do nena so be hite kanu so li mo jota o heftai o da ida se ko hefti o wi di da bol mabbe annal walada idha qaballahu subhanahu wa ta'ala bi qalbihi fi banni ummihi wa yunfakhu fihi ruhu فيقول الملك الموكل به فيقول الملك الموكل به يا ربي أشقي أم سعيد فلا أدري من أي جواب فلا أدري من أي جواب خرج من ذلك الوقت أريد أبو الماضي بينجل تنيني الله تتمك تقدي بينجل هاندر ريد دادما جل Allah fufan wadi malaika wadi fufan ningel yonki malaika wakila do fago e bingel man wiyan ya Allah am bingel ngel do kami winda ashaqiun ngel gaptarel ngel wonan der nastobe hitena am saidun kongel gabu ngel ngel wonan der nastobe aljanna ngel bi wonan der nastobe hitena kongel wonan der nastobe aljanna malaika yama Allah banni to Allah wiya malaika yo windu o do wonan der nastobe aljanna ko windu o wonan der nastobe hite ibrahimu wi do fu sublimo o anda min ayi jawabin kharaja indi fi dhalikal waqti o anda tan go jawabu to wurti ha mako hedi ji ha mako ha wakati el man o don der
wato windana be der nastobe hite na ko nastobe aljanna wanda o wi do fu dum do sublimo seto o hefti dum taw den o wara o jotta be makko tatabul fiji diman ibrahim ibn al-athami hila yanzilu malakul mauti wakati malaika jo itto yonki do jippata to o muyi o tamdal yonki kala yonki mayo yi pat to allah muyi tamdal kido malaika jo man sewi allah am a agbibu ha ma al-islam amma al-kufri wakati malaika jo mainata kala mayo fu malaika jo man seto tori allah mi tamda yonki mako do do o juldona ko mi tamda ki do o kefero ibrahim ibn al-athami falam adri min ayi jawabin yakhruju o wi anda ilmu jawabu toy tammi wurtugo ha mako kanko bo wakati malaika jo tamdata yonki mako ngam annabi jo yeccena hadith ol fere inna adakum yujmu fi batni ummihi 40 yawman daga aran hadith ol man ha yawgo inna ar-rajula la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakuna bainahu wa bainan nari illa zira'un fayazbiqu alayhi al-kitabu fayamalu bi amali ahli al-janna fayadkhulu al-jannata o huwan kugal fa wato o huwan kugal himbe hite o do huwa kugal himbe hite do se data o do huwa ha himbe fu wi o do kam kai to mari kam to nami hultori kam wi an o ko bi hite tan ha ya lutta zira e war gotan tan o huwa kugal himbe te ma nasai do se o wayta o kugal al janna to huwi kugal himbe al janna o ma ya wala al janna ko sali no go ka pat allah yafi annabi jo wi goddo bo o huwan kugal himbe aljanna man de weti fo do nder julurde de weti fo hokkan sadakaaji tanjum sublimo halutana mo mayugo salay zira e wal gotal o wayrita kanko bo o huwa kugal himbe hite o maya o nasta hite man to kanjum wadi ha to wakkato dum tabititta wakkati malaikaaji wari tamdugo yonki do wakkati manon hadisam do man huwata o do juula o do juula man malaika yama allah bi tamda yonki mako do do o juldo na go ko kefero allah wi tamdu ki do o kefero tike nan ko huwi ma parwarti mere o maya o nasta hite man allah reewi to ibrahim wi do sublimo o anda jawabu de tammi wurtu bo hama ko wakati o maya ta kanko bo na ya bol o wi o don numa o milciti boddum fi qawlihi ta'ala wamtazul yawma ayyuha almujrimun Allah tammi wigo onon zumbube onon himbe hite wurte acce mu'minen ta jode der mabbe wurte on dilla on nasta hite o wi o do numa wakati el man do min ayil fariqaini akunu kanko ibrahim o wi o do numa kanko bonder be eno tammi latugo der be Allah wi ta wamta dul yawma ayyul mujrimuna manna ko onan der mu'minen o wi to o subliti igbe shingullaji nayi do o hebi o subliti hamaji o waran o jodda be mabbe o yewta be mabbe kala ko e mari haje fu ngam man do on jomu tafsiru wi no do do kala mardo hakkilo fu fama kalta chatu ka ka Allah jippini ha aya do banda mabbe wi ragare aya man Allah wi wa ilayhi turja'una laru ibrahimun atham do laru ha o yottifa be darajaji di Allah hokkimo kanko wino o meɗay wato heftugo kanko ɗo o meɗay nanugo ha ɓandu mako o jeyaɗo Allah seede o nasi julurde o wari o dari ha safoli yeeso o juulal goɗɗo wari nangi mo dasi mo wurtinimo ha yaasi wi an boko darni maɗa a yotti daruga safoli yeeso ɗona yerdi mo wurtinimo julurde o wi wakkati en manon o faami kanko ɗo jeyaɗo Allah nde o muñi o yi o dari ha oɗo mai darnimo jeyaɓe Allah ɗo ɓurna fu naɓe himɓe yiyata wiya waane ɗo kaza kamɓe on kaza man a tawan toɓe yallire wala mo hattata ɓe toɓe wari bo wala mo falata ɓe to ɓurna fu irum maɓɓe ɗo kamɓe woni jeyaɓe mawɓe mawɓe man laaru be jeya ngaku mako man ɓe wali aku mako man wari o dari ha safoli yeeso goɗɗe nde wari laarino o wayino ciccitiri dasi mo wurtini mo yaari mo ha ragare safuji wi haɗo handi o dara o wi fayin ɓandu mako meɗen yeccamo jeyaɗo allah seede o yeɓo nasti nder maayo oɗo yiiwa goɗɗo wari nangi wakkude mako fimo maaro wimo ko darnimo haɗo
na iya ware ka timmi wakude goddon goddo nangi jogi kam o nangay jungo o nangay posgal o nangi wakude kana o yawi ma on kat jotta kam o wi wakati man on o gasni kam ko o jihadu Allah masid to bawo ton kam se o wani ka doggi go karamaji ma ko tan nde o wurdinama nder julurde goddo nangi wakude ma ko fimo o wi jotta kam wala ko haali o wada wala hala nyukki nyukki jotta ka o gasno jihadu Allah ta so o nasi wangi go karamaji oyahi o nastan kombowal o era sey awɗoɓe kombowal man sey wimo o wadda dinarure woore to na o waddi dinaru ɓe ernatamo sey o wi to mi wala dinaru ɓe wito to a wala bo hetturu sera mayo man anka wala nder eroɓe o wurti yaasi mayo go o dari o wi o fasitan jahangal se oɗori o wi ha o nafira ɓe dama ko Allah hokkimo man so o wi Allahumma innahum qad sa'aluni ma laysa indi wa huwa indaka kathirun Allah be toriyam ko wala ha am ko be toriyam wala ha am do kanjum bo dudugo ha ma wala ha jemajum Allah am hokkable mi hokkabe o winde o wi banni si wala ri dare ni do dari do mar do di paddi warti kangeri tan andoto adriya wala walojo ko ma ko moy dum walojo kam no e mardi haje cede man banni jangal e lekko o jangiro ko goddum fere usen jaren di faga baada ya warti cede de Allahumma innahum qad sa'aluni ma laysa indi wa huwa indaka kathirun be wiya mi wadda ko wala ham ko wala ham do kanyum dudu ko hama Allah den wala haje waju hokkam le mi hokkabe jaren di passe warti kan yeri tan o ho e dinaru re wore ka de be labbe ti do tan o ho yo lini be o yeri wati ko lutti fuato sendo eri maayo man se o yeyi to laari dum se dum lori dum warti jaare ni man haaje hobi jira be Allah to wodi mo nanana ka dum bo wodi karamo man ko do yiya bana wali aku wala ko of male ko moy fota be ko moy to a fotan be Ibrahim an ko wadu yirum do man Ibrahim ibn al-Adham rawanu de turti mabbi lawol wala mo foti sala se ɓe doggitirimo ɓe wi ya aba ishaqa andu fa innal asada alyoma hande kam rawandu wari hadi komoy tokkugo lawol babalade ɗo dari warle a sallina amin se Ibrahimu ardi o wari o yotti do rawandu go nde ndu yimo ɓiya se ndu irti pargal ndu fanimo ndu halkanmo sene ndu aditi haa ndu nanata sawto maako se o wi ya asadu in kunta umirta fina bi shay'in fambi lima umirta bihi wa in lam tumar bi shay'in fatanaha an arijina o wi heyrawandu to nini woodi ko Allah umri ma ha amin a waɗa min hunde wonde feere bisimilla yottu tandayam waɗu to wala ko Allah umri ma a waɗa min toñande ma tango to gam man dayu sottudo lawol o wiya se rawandu go se ndu wayliti yo am himu wiya ndu wayliti ndu dilla ndu wayliti ndu hokkiɓe ɓawa ndu ɗo dilla yo ham himu ndu ɗo gurgurta ndu ɗo dimba wicco maaru ni ndu ɗo dimbi dimbina ndu majjiri tan ndu dilli daga ñande man wala mo meti yirawandu man haddo lawol ma yimɓe ko ɓe sakkitimo ha woni man ɓe tawimo ɓe wimo jotta kam an ka ko a ñayri ɓe wi on a jangi useni rawandu ɗo ndu dilli hande ñalle tati ko ndu aatiri lawol ndu turti an bonde a yotti woodi ko mi yi hunduko ma dimbi a jangi ko a jangi yeccu amin ko a jangi man ɗo minon bo min manda ɗum jango to ni ndu haftani amin ko goɗɗum haftani amin mi heftano min waɗata be majum o yiɓe to komi yeccata ɗo na rawandu tan kala hunde kala ko sahlima ha duniyaru ɗo fuu ko irum ɗumejum kala ko a hulata pa to ni a yi ɗum torrete ɗum titima titima torrete ko aɗo yiya hiiri weeti hunde mai nde tammi haftango ma Ibrahima wi se a wiya allahumma aharusna bi aynika allati la tanam wa hafasna bi ruknika alladhi la yuramu warhamna biqudratika alayna fala nuhlaku
Allahumma anta zikatuna wa raja'una. O wito awi bannido Allah am aharusna renir amin bi aynika be wato denal ma ko be yiterema allati la tanamu be yiterema de dana tako do Allah renir amin be mare wa fasna bi ruknika alladhi la yuramu wato renir amin be wato jimsigi wal mada ko dangrangal mada ngal badatake no Allah renir amin be maga himnir amin be bawde mada ta hunde fere meta haftana amin wi halka yamin Allah am anta fikatuna an woni holare amin wa anta rajauna an woni tammunde amin Ibrahim wi to do fadira on a jangi dum ba to gasdu de wala ko hebata ma ibbo ko a hula ta fu to kikide ay to fadira ma ha hira to kikide ma ha weta wala ko hebata ma ibbo kala ko hula ta ma fu hebata ko ma bandama modi be wi to a hoyi ko wi man a hauti be Ibn Hajar wodi ko Ibn Hajar wato Ibn Hajar bodi gimi o yimi o wi to a hauti do man Allahumma arzna bi aynika allati la tanamu wa bi rubnik wa